Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko alarba hawra e balɗe nogas e ɗiɗi e lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindomon jayndeji arti gam to gande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi catti e ndeɗo ñalande. Jaynde le point info windi ko monnaie unique, la CEDEAO confirme le lancement de l'éco en 2027. Ina wayno de e koppareje ɗe ɗe mbowno ɗe corrannoɗen heɗen jeyra ɗen de sarenaki ma ɗe mbaklite siko en jottima e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi. Ɗum noon ko goomu keɗɗo e hirnangue Afrique dey kambo tigui tawa hombo dilla e koppareje e si noon e ɓamtare kambo de wi mambo wattu koppareje ɗe ɗe lesɗele ɗe jillaɗe on ɗon goomu hutoratnode ma ɗe mbaklite. Anti wona lesdi kala daña koppareje mum, eɗen gandi Sénégal ko CFA dañi e si noon ina waɗi lesɗele goɗɗe ɗe gandanɗa hina wawi tawa ɗe jogaki CFA. ɗum noon wayino ko hanti ko éco noon woni koppareje ɗe gandanɗa kamɗe lesɗele jinlaɗe e CEDEAO de kutorta siko en jottima e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi. noon tigui ɓe gandanɗa kamen keyni hande on ɗon goomu biyeteɗo CEDEAO nunɗiniri ɗum ɓe mbi tigui ma koppareje ɗe mbahlite ɗe gonta éco e wiide jaynde point info. jaynde source a arti hen ko yaaji e ɗen ɗon koppareje ɗe gandanɗa de heɗe mbatte goote tawa noon lesɗele Afrique ɗe jillaɗe e goomu biyeteɗo CEDEAO de kamɗe kutorta ɗen ɗon koppareje goote biyeteɗe éco. ɗum noon wayino ko hanti kam ɗum nunɗi heyniɓe lesɗele Afrique e pottital mumen ngal ɓe mbaɗnode nden tigui ɓe jaltidi hen kabaru ɓe mbi hanti kam yonti CEDEAO e lesɗele mum de hanti ɓe daña koppareje goote biyeteɗe éco. on tigui jaynde windir ɗum décision politique économique institutionnelle et sécuritaire forte lors du dernier sommet de la CEDEAO l'éco en marche. hina wayno noon si ɗum fuɗɗima wona lesɗele ɗe foof mbawata hen jille wonɗe gandaɗa de tigui tawat ɓe kantinani foof gam wawde hen jille e si noon lesɗele ɗe bawɗe kam ɓurɗe ɗe doole maɗe mbaw wallu lesɗele ɗe keɓani doole ha ɓe jille hen janggo jaam e wiide jaynde source a ha joni jayne nde wi ko toutefois la monnaie unique sera lancée avec les états remplissant les critères de convergence tandis qu'un accompagnement sera assuré aux autres pays afin de faciliter leur adhésion ultérieure. ina wayno noon ɓe ganduɗa kamen goni heyniɓe lesɗele Afrique jillaɗe e CEDEAO de kamen noon ko hulɓini ɗumen ko fayni ɗumen hina hen jillade tigui ko ñamate ko e ko yarate ko e si noon e ɓamtare ɗen ɗon lesɗele Afrique ha taki noon heeɓe hen miijo no hannirta ni e wiide jaynde source a. jaynde rewmi quotidien windi ko Sonko, Macky, Diomaye et puis Ami Mara, ces politiques qui ont massacré le français. hina wayno de ɓe ganduɗa kamen goni fiili ɓe lofi kosɗe e lesdi Sénégal de baɗo hen Ousmane Sonko o mo ganduɗa ka woni Macky Sall e si noon Diomaye Faye ha arti e Ami Mara o battidiɗo de kamen de hina wayno tigui e ɗemgal tubankore de waɗi koɓe goñi hen ko heewi ko ganduɗa de hina taka yimɓe lamdo noko ɓe kam heɓe mbawi lay tubankore no hannirta ni e wiide jaynde rewmi quotidien. jaynde ɓesdi hen omo ganduɗa ka woni président Diomaye Faye de won ko layno e si noon nino layruno ɗum fewani ha take jaynde windi quand le président Faye parlait de ressources nationaux. ina wayno noon ɗum hay goto wiyata ɗum ressources nationales wiyete e si noon Sonkone wot tigui ko layno ko ganduɗa de ina woñi e tubankore ha tagui jaynde windi ko Sonko on a hérité d'un pays en lambri au lieu de lambo. hay goto wiyata lambri jaynde wi ko lambo wiyete. waɗi no jamanuji omo ganduɗa ka woni Macky Sall kamne wot ko helno e tubankore e layata ha tagui jaynde windi ko Macky comment le pétrole et le gaz devra impacter. fotno wi ko comment le pétrole et le gaz devront impacter noon tigui fotno wi e wiide jaynde quotidien ha joni omo ganduɗa kam taki ɗum foof noon ɗum siwtora ko Ami Mara joguiɗo hande jagorgal jowetingal e awo e ko wayi noon hina wayno de kam hanki kam tigui de yahi toon to Touba Mbacké de wot ko ganduɗa de kam yekkiti toon konngol de ala ko heladi e ɗemgal tubankore ha taki jaynde rewmi quotidien siwtiniri tigui ɓeɗo kamenne koɓe kelno ko e ɗemgal tubankore e wiide jaynde rewmi quotidien. jaynde le grand panel kam arti ko e ka lana ndiyam joli ko hedde Mauritanie ha taki ko tolnoto e temedere e capanɗe jowo innama ADN kamen majji ha joni hay goto yiyani ɗumen noon tigui jaynde grand panel windiri ɗum naufrage de migrants au large de la Mauritanie 150
disparu hina wayno de ɓen ɓe ngalaɗa de eɓe gondo e kan ɗon laana tawa noon heɓe goni e ɗatgal ngal toɗɗaki saria woni migration irrégulière kamen tigui de laana mumen yooli ha taki noon ɓen ɓe mbiɗen joni ɓe tolniɓe e temedere e capanɗe jawode ha joni heɓe ɗaɓɓite ɓe jiitani e si noon jayno nde wi ko jetten Allah alhamdoulillahi rabbil alamina ko tolloto e nogas e ɗiɗo ɓiɓɓe Sénégal de kamen kam ɓe jiitama e si noon kamen heɓe guuri ɗum noon wayno ko yettere Allah e si noon ha joni wayno ko jayno nde yiɗi wi ko maayo ngo de a goni humna sukaɓe e yiɗɓe ɗatno e ɗatgal ngal toɗɗaki saria de e wiide jayde le grand panel jayde yor de yani e omo ganduɗa ka woni Mame Makhtar Gueye de te yurmaka ɗum de yanata e dow mum saabu windi ko affaire Fatou Bintou Gueye du tribunal moral au drame familial hina wayno omo ganduɗa ka woni Fatou Bintou Gueye de ɓiɗɗo e Mame Makhtar Gueye Jamra kam de kam nanga tigui hombo yeeya drogue e si noon hombo yeeya cocaïne e si noon hombo jilla e ɓe ganduɗa de ko bat boneji tawa noon ina jilla e mbiruji gora débat en de e ko moƴƴani noon tigui jayde nde windiri ɗum du tribunal moral au drame familial Mame Makhtar Gueye la faillite d'un procureur des mœurs jayno de wi ko omo ganduɗa ka woni Mame Makhtar Gueye de tawa noon hombo sukki e o keyniɗo goomu biyeteɗo Jamra de hande ala mbo wasiyato ala mbo foti hebbita walla wiya ɗum yo wat ko moƴƴi saabu noon omo ganduɗa kitale e boni dari kala baɗɗo ɗo ko boni abbiti e gora débat en walla gorkati débati en e si jeeyoɓe drogue en eko wayi noon de Mame Makhtar Gueye yanatno dow mumen jemma e ñalawma hombo ɗumen wasiyo hande noon wayino ko kam ɗum foof ɗum ullima e dow mum e wiide jayde yor saabu jayde wi hande ko Mame Makhtar Gueye de foti ko rek accude Jamra joɗoyo saabu hanti hay goto mo wawi wasiyo nde wondo ɓiyum e hoore mum kam tigui nanga e on ɗon bone e wiide jayde yor jayde l'indépendant windi ko loterie nationale sénégalaise LONASE plan de redressement doura sur les cafards de Toussaint hina wayno de e on ɗon galle biyeteɗo LONASE tawa noon ko carte mo waɗata tawa noon hombo wiye loterie nationale sénégalaise de hina wayno o keyniɗo mo hande doura balde wiyete hina wayno de mboni yurno hombo yurnito ƴeewa ni hino Toussaint Manga o mo lomti ɗon no jogorno on ɗon galle hino ƴeewe noon noko yakki ɗon noko woodi copperaje ɗe ganduɗa ɗe guittama ɗon tawa ɗe potano ɗon itte eko wayi noon ha taki de jayde nde windi ko risque de difficulté financière de l'entreprise, dépassement budgétaire, recrutement pléthorique, népotisme, discussion avec les autorités sur la taxe de 20% appliquée aux gains, accès des travailleurs de la LONASE au logement et car plan hina wayno de omo ganduɗa ka woni Doura Baldé de hande wi ko galle LONASE de sarenaki mambo dañcaɗele tawa noon hina yowoti e koppareje e si noon galle o de sarenaki mambo darto walla ma doole mbo usto tigui saabu noon koppareje ɗe ganduɗa de heɗe jakkateno e nder galle he de heɗe kewi e si noon jayde wi ko teskama e nder ɗon galle de ko adda ko ɗon e yimɓe tawa heɓe mbiya heɓe liggo ina heewi e goɗɗum ko ganduɗa de galle o hande omo wonde ɗen ɗon caɗele ɗum noon ma ɗum ƴeewe ɗum ƴewte e wiide omo ganduɗa kam woni Doura Baldé keyniɗo hande LONASE e nder jayde indépendant jayde la libération arti e ko kewi ko toon to Ngayoxe hina wayno de gorkajo dañɗo duuɓi capanɗe 75 tawa inde mum ko Saliou Sène kam de tigui ndeke nder galle mum rewatno ko wiyete ko Yamba hataki jayde windi ko village de Ngayoxem à 75 ans Saliou Sène cultivé du Yamba à domicile jayde de ɓesdi hen e nder guesa mum de hina wayno tigui omo ganduɗa kam woni Saliou Sène on kam tigui tawa hombo rema Yamba ko tolnoto e leɗɗe 18 tawa koɗe Yamba e nder banɗon guesa tawa noon omo ganduɗa ka woni Saliou Sène de hombo jogui sukaɓe tolnotoɓe e 12 kam tigui de jenta de wi ko ɗum gonga e wiide jayde la libération gasnirten ko Rewmi quotidien sport plus sabo windi ko mondial des Lions aux États-Unis l'Assemblée nationale reporte les auditions ina wayno de e jillede kippu Sénégal e DCOL aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego e dowlaji dinduɗe woni États-Unis de ina wayno Assemblée nationale woni suudu sarɗiji de ɓe fiili ɓe leppi suudu sarɗiji ɗi heɓe potno jento ɓe jillaɓe e goomu fukko kosguel tawa noon ko e nder Sénégal mo woni fédération sénégalaise de football ina wayno noon ɗum kam ɗum riwama ha jamano goɗɗo e wiide jayde Rewmi quotidien sport plus bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o